wana munyawo kala ko hebi mbuko mayimbe fuftina kono yida kadi hollirde wonde ko garde jangude tollo goddo du suku woppida e hore mo o yida to hollirde ko mo fami ko yahate ko e ko attete ko fu tawo famani do o hewan jolowo kadi hewan hewde gacci wana kulowo kadi red kanko non o buri wawde yaade dingeral koy saha lewlewe ha joni e odo saha de saha farwede so tawi ko suko gorko jolowo do adan do kadi kanyum ni pijirloji dingeral di kalden di buri tenkude pijirloji di jordan durance namdi di sembe di dum wona ngoje mak suko gorko jolngo mum ina feñe jesi di ina won hen tuudowo gilli ina won hen mo ganda o ko pennyinowo gilli mum tuudowo gilli mum mo ko on don suwa taw danji coktirgal natirgal ngal ina udditira damal gilli e der dingeral o heewi wonde ko cewde yeso kersowo sukaɓe rewɓe ɓenni so gandi ɗum gam telɓinde haala makko walla telɓinde mo so haali tan wiyi tan i onon deke kaari no haala deke o yatiri kadi caggal o fuɗɗitoyo kadi ina waɗi golle mo ganduɗa ko cupitiɗo ko dilluɗo ko kaljuɗo on ɗon kala ko waɗa to banggue beddugol kaaje beddugol ɓoccode ñolɗe wonande so tawi haare waɗi hakkude sukaɓe surgaɓe bombi surgaji bombi ɗumne kadi nan yeeso ma anda so en mamma en mbawa yettade hen so haare waɗi ko kanko ɓurata feñde hen so beddugol waɗi ko kanko ɓurata feñde hen so hunde bonnama en waɗi e nder wuuro ngo hayso fiji ani ñande hen hayso arani ñande hen wiyete ko kaari nde hanki mbaawi tan ko onne kadi ko neɗɗo teskinɗo kamɓe ɗiɗo foof noon mone mabɓe foof nde heeƴi e dingiral foof ina waylo natta wonde oyo cupitiɗo natta wonde kadi oyo nattinɗo miijo mum e nder mum kono noon ɓe gonɓe yimɓe ganduɗaɓe hankkadi ko heƴɓe e nder dingiral annduɓe wonde kay laare e nder dingiral annduɓe ina jogui hen gueɗal kono kadi gandi holno gueɗal ngal heɓirte e nder dingiral